أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yeewtere meɗen Konngol Lislaam, yeewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV, kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa heedi. Hannde noon, no njiiruɗen ni, en ɗena ɗo e laggonɗo takko, eywa, télé meɗen o, Piindi TV, ɗo e Maris. Inchallah, ko ɗo mbaɗɗen ɗum hannde. Eywa, eɗen kaalanno e jeewte meɗen ɓennuɗe haa jooni ko faati e njuulu. Haa jooni, so Allah jaɓi, ko heen njokketen. Eywa, hannde noon kaaleten koko faati e neɗɗo jogiiɗo ngantu, donkuɗo daraade ngam juula. On holno foti waɗde? So tawi juulannooɗo ronki daraade juula, eyi, sabu paawngal, walla sabu manngu, walla ko wonde fof, ko waawi wonde fof, o ronki daraade, o juula tawa o ɓaggaaki. Eyi. Oɗo o juulat omo ɓaggi. So tawi o ronkiri ɗum ko sabu ñaw walla sabu manngu, walla so omo waawi daraade, o juula o ɓaggaaki, kono so o waɗi ɗum, caɗeele ne waawi heɓoyde mo. Wayno keesi ki muusata. So dariima ko juuti seeɗa, keesi ki ne muusa. Keesi ki jaɓata o daro fodde ko omo juula darnde. Eyi. Ki muusaani, kono so dariima o juuli darnde, muusalla o ma heɓto mo e nder njuulu he. Walla omo wondino e keesi, fuɗɗiima samorde, kono omo haɗa darnde juutnde. So tawi o dariima omo juula, hankadi leelnan cellal ngal. E ko fotno sellude ko leelat. E walla omo huuli hade sallige makko firtaade. So tawi o dariima, sallige makko ne waawi firtaade. E oɗo omo waawi juulde o ɓaggo. Eyi. O ɓaaro e ɓalal, walla soko leggal, walla ni omo waawi ɓaaraade e neɗɗo. Eyi, neɗɗo ne waawi wonde takko makko ɗo o ɓaaro e mum. Kono noon, so tawi ko neɗɗo ina waɗi sarɗi, yo taw ko neɗɗo mo wonaa gonduɗo e janaaba. Eyi, wonaa kadi debbo gonduɗo e ella. So tawi o ɓaggiima e debbo gonduɗo e ella, o juuli, so gayni, o tini ɗum, omo fillo njuulu ngu, aha, e nder waktu noon. Walla ko gonduɗo e janaaba, o ɓaggi e muɗum, o juuli. So gasi, o tini ɗum. So tawi waktu o ne heddi, omo fillo. So waktu o ɓenni noon, eywa, on saha o fillotaako. Eywa. So tawi noon o juuli, omo jooɗi, o ɓaggaaki. Tawo omo waawno ɓaggaade o juula. O waawno ɓaggaade o juula, kono noon o jooɗi o juuli kisa taw o ɓaggaaki. Omo haɗa ɗum, kono njuulu ngu ine sella. Sabu so a ndaari Lahdari ine haala, ine waɗi sifaaji jeeɗiɗi, sifaaji nayi ɗi ine waɗɗi nde neɗɗo rewondirta ɗum. Kono tati ɗi koko yiɗa. So tawi neɗɗo o ronki daraade juula taw ɓaggaaki, on o daroto o ɓaggo o juula. So ronki daraade o ɓaggo o juula, hankadi o jooɗo taw o ɓaggaaki o juula. So ronki jooɗaade o juula taw o ɓaggaaki, on saha o jooɗo o ɓaggo o juula. So ronki ɗum noon, o lelo, o leloro bannge makko ñaamo, ɗum koko yiɗa tan. So ronki leloraade bannge ñaamo o juula, o leloro bannge nano, e o huccita funnaange, o juula. So ronki ɗum noon, o ajjo. So ajjiima noon, koyɗe makko ɗe keedata funnaange. Aha. So ronki ajjaade o juula, o hippo. Eyi, ɗo kadi sarɗi nan ɗo. So tawi omo hattani ajjaade o juula, koyɗe ɗe keeda funnaange, o waɗaani ɗum noon, o hippi o juuli. Eyi, kippiiɗo o noon ko hoore nde huccata funnaange. So tawi omo waawi ajjaade o juula, o waɗaani ɗum, o hippi o juuli, oɗo njuulu makko sellata. Eyi. Ko hono noon, ɗum ɗo noon, so a nanii ɗum, taw koye njuulu farilla. Eyi. Kono njuulu naafila ina daganoo neɗɗo, omo waawi tigi daraade o juula, o jooɗo o juula. Walla o daro, O fuɗɗoro njuulu ngu darnde, haa ɓooya o sakkitoro e jonnde. E Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗi ɗum e hadis mo ngannduɗaa Aishatu habri mo. Ko sakkiti ko, kanko Nelaaɗo taw hankadi o teddi, eywa, cellal ngal wayaani noon. Omo juula, o jooɗo, o wona e janngude. So yehi haa o heddoraama fodde aayeeje 30 walla ko ɓuri ɗum, Aisha haaltata. On sahaa, o immo o daro, o jannga aayeeje ɗee ɗoon. So gayni, o jagga e koppi, o jokkita njuulu ngu noon. Eeyi, darnde ɗimmire kadi o waɗa noon. Aha. O jooɗoto, o juula, so ɓay omo yiɗi darnde nde juuta, omo jannga ko heewi. O jooɗoto, so o janngi haa o heddoraama fodde aayeeje 30, on sahaa, o immo o daro. O jokkita aayeeje ɗe e darnde. Ɗum noon ko njuulu naafila o waɗatnoo noon, kanko sallallahu alaihi wasallam. Naafila noon, ɗum ɗo fof ine, eywa, dagi heen. Eywa. So tawi o ronki daraade o juula, e o ɓaggo, o daraade ɓaggo o juula, yo jooɗo, o waasa ɓaggaade o juula. Eywa. So tawi o hattanaani jooɗaade o juula taw o ɓaggaaki, on sahaa o jooɗo, o ɓaggo, o juula. Ɗo noon ene yiɗaa e makko, so tawi o jooɗiima omo juulda jonnde, to janngata ɗo, to fotnoo daraade ɗo, ɗoon o ferlo, so mo waawi ferlaade o ferlo. Eeyi, o jannga. So o jaggi e koppi, o tukkitiima, o sujjoyi, o immitiima, o jooɗo noon jonnde moƴƴere, jonnde feewnde, nde neɗɗo juuloowo jottorto hakkunde sujudeeje ɗiɗi ɗe. Eeyi. Kono noon sahaa nde o lomtini jonnde darnde nde, o waasa jooɗoraade no jooɗorto so mo tahiyoo ni, alaa. O ferlo. Eeyi. Walla o darna koyngal makko gootal, so mo waawi. Aha. Eywa, o juulira ni. Eywa. Neɗɗo noon, eywa, baawɗo daraade, o juula taw o ɓaggaaki. Kanko noon o ɓaggi. Eeyi. Walla omo waawi jooɗaade taw o ɓaggaaki. O dari, no mbiyatnoomi, o jooɗii, o ɓaggi. So tawii ɗum ɗo, ko nde o janngata Faatiha nde o waɗi ɗum. Eeyi. Nde o janngata Faatiha nde o waɗi ɗum. O ɓaggi e ɓaggugol ngol ngannduɗaa, so tawii ko o ɓaggi e muɗum ko, so sortaama omo yana. Aha. Oɗo yo anndu njuulu makko ngu sellaani, njuulu ngu koko boni. So tawii noon ko ɓaggi e muɗum ko, so sortaama o yanata, firti ko wonaa doole makko ɗe fof o waɗi e ɗum ɗo. Njuulu ngu selli, eeyi, walla ko nde o janngata simoore nde o waɗi ɗum. Njuulu ngu selli, kono noon o heɓii bakkaat. Aha. Wonaa sarɗi sellugol njuulu ngu, kono noon ko huunde nde ngannduɗaa ine waɗɗii mo nde o waɗata nde. Aha. Eeyi. So tawii o hattanaani e jooɗaade, eeyi, hankadi yo lelo, o hattanaani jooɗaade o ɓaggo walla waasa ɓaggaade, yo lelo e bannge makko ñaamo, o juulira noon, o huccita funnaange. Eywa, so ronki o waɗa bannge makko nano, ɗum ɗo fof koko yiɗaa. So ronki o leloro keesi makko. Aha. O ajjo, koyɗe kuccita funnaange. So ronki o hippo. Aha. On sahaa, hoore nde huccita funnaange. Aha. So tawi noon ko neɗɗo mo ngannduɗaa, mo hattani darnde, omo hattani daraade o juula. Kono noon, o waawaa jaggude e koppi, o waawaa sujjude. Kanko o waawi tan ko daraade. Eeyi. Oɗo sellanta e makko nde o leloto. Aha. Eywa. Yo daro o juula, o ɓaaƴa ruku o. Maanaam ɓaaƴde woni o anniyo wonde ko jagguɗo e koppi. O turo tan haa to keesi makko haaɗi fof. Sujjugol ngol kadi o waɗira noon. Aha, ɗum woni ɓaaƴde. Sujjirde anniya muɗum. O fiɓa to woni ɗo ko cujjuɗo. O turo fodde to omo haaɗa ɗo. Eeyi, sujjugol ngol noon, so mo ɓaaƴa ɗum ɓura jippaade, eywa, e jaggugol e koppi o. So tawii noon omo waawi daraade o juula, omo waawi jooɗaade kadi. Eeyi. Kono o waawaa jaggude e koppi, o waawaa sujjude, yo daro. O jannga ko janngata ko. So mo jagga e koppi kadi, o daro, o ɓaaƴa jaggugol e koppi ngol. So o gayni, o jooɗo. So mo sujja, o jooɗo, o ɓaaƴa sujuuɗo o e sifa mo o jooɗi o. Omo waawi daraade, omo waawi jooɗaade, kono o waawaa jaggugol koppi, o waawaa sujjoyde, ko keeski jaɓataa. Yo daro, o habbira, o jannga Faatiha e simoore makko. So o gayni ruku o, o waasa turaade, ɓay keeski jaɓataa. O anniyo wonde ko jagguɗo e koppi makko. O fawa juuɗe e koppi he. O waasa nawde keesi ki. Eyyi, o jannga subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Aha. On saha, o immito, o fiɓa wonde o immitiima, o wiya sami Allahu liman hamida. On saha noon o jooɗo. So o jooɗiima noon, o ɓaaƴa ɗo sujuud o. O saha ko ni woni no juulirta. So o lunndiima ɗum noon, njuulu makko boni. Eyyi, ɓaaƴoowo noon, so mo waɗi kaala, o ittan kaala ka e tiinde makko. O wiyata ɓay o sujjaani tan, ko ɓaaƴoowo, omo fiila kaala, kaala ka ne fiili e tiinde he. Sabu en janngiino wonde juuloowo ne sujja, so tawi omo fiili kaala e hoore makko he. Kaala ka so tekki, so sujjidi e kaala he, kaala ka woni hakkunde tiinde makko nde e leydi, njuulu ngu sellata. Eyyi. Kanko noon, wonaa ɓay omo jogii ngantu tan, hankadi o sujjaani, o ɓaaƴat sujjuudo o, o sujjaani e leydi, o wi omo accira noon kaala makko, alaa, o ittan kaala ka. Eyyi. Ɗum ko huunde waɗɗiinde mo, aha. Kono noon kadi omo juula, taw neɗɗo mo ngannduɗaa wonaa omo wondi ngantu, kono omo wondi e fuƴere e tiinde makko, omo waawi sujjirde bannge walla sujjirde hinere nde, o waasa fawde tiinde nde e leydi. Aha. So tawi fuƴere nana heen walla ko nanndi heen, walla gaañande, o waasa sujjirde tiinde makko, hankadi ɗum fukki mooma. Eyo. So tawi noon ko neɗɗo mo ngannduɗaa, o waawaa immaade o daro. Omo waawi juulde, o waawi waɗde fof, kono kala nde o sujjoyi hankadi, o hafto immoo dow, o waawaa. Ɗo woni caɗeele makko. Oɗo, o juulat hono no o juulirta ni tan. O daro, o habbira, o jannga Faatiha e simoore, o jagga e koppi, haa o sujjoya. Eyyi, darnde adiinde nde, o sujja, o jotto, o sujjita. Hankadi ɗo o natti waawde immaade, o jokkitira njuulu ngu jonnde. Eyyi. O wiyata omo naatira njuulu ngu jonnde, alaa. Ɓay omo waawi daraade, o waawi jaggude e koppi, o waawi sujjude o. Kono poto caɗeele ɗe ko so tawi o sujjoyi haa o gayni, o jooɗiima les, hankadi keeski jaɓata immitaade. O naatira njuulu ngu darnde no juulirtee ni, o juulira noon haa o yotto e sujuuduuji makko ɗiɗi ɗi, haa o hankadi heddo haftaade nde, ko keeski sali ko, o waasa haftaade, o jooɗo, o jokkita darɗe tati keddiiɗe ɗe. So tawi ko njuulu ngu ngannduɗaa ko darɗe nayi wonno, o jokkitira ɗum jonnde. Eyyi. So tawino ko neɗɗo mo ngannduɗaa hay dara o hattanaani, kanko ko o ñawɗo, omo e hôpital. Eyyi. Hay dara o waawaa, so wonaa anniya makko e ɓaajde. Eyyi. Yo anniyo. Eyyi. Aɗa wondi e ñawɗo ma, omo tampi. Njuulu yoni. Eyyi, sallig mo walla taamaa mo, ngaddaa haayre, nganniyoɗaa taamde mo, so o waawaa salligaade. To leliiɗo, mbiyaa mo yo anniyo, yo juulir anniya makko. So mo jagga e koppi, o ɓaaja, woni o anniyiima jaggude e koppi. So mo waawi fawde juuɗe e koppi he, no lelorii ni, o fawira noon. Eyyi. Oɗo noon wiyetaake tan ma koyɗe ɗe kuccite funnaange walla ko nanndi, alaa, ndaɗɗudi hôpital ndi kala to hucciti, ko ɗoon tan noon o lelorto. Hankadi so tawi o hattanaani huccitde funnaange, ɗum fukki momo. Eyyi. Kono wonaa neɗɗo sellaani tan fotaani juulde, alaa. Daganta ko neɗɗo nde yeeɓoto waktu, o waasata juulde e waktu, sabu ngantu. Omo leli, omo ñawi, njuulu yonti, yo juul e lelnde makko nde. So tawi o waawaa hay dara kadi, so wonaa tan anniyaade, hay ɓaajde nde o waawaa, yo anniyo, aan gonduɗo e makko, o wii mo yo anniyo juulu. Eyyi. Hay ɗemngal ngal o waawaa janngude Faatiha e simoore nde, o janngira anniya makko. Aha. So tawi o waawi ɓaajde, o ɓaaja, o anniyo, o ɓaaja. So tawi o waawaa ɓaajde nde, o anniyo kadi, hankadi o juulira anniya o tan, haa nde o silmini fof. Wadde ɗum ɗo, sen njii ɗum, ma en nganndu wonde njuulu kala no sifa neɗɗo waawi waade, ine waɗɗii mo nde o juulata. Neɗɗo fotaani yeebaade njuulu sabu ngantu. Sabu holɗum? Ne wondi e ñaw, waawaa sujjude walla waawaa immaade. Kiɓa noon neɗɗo celluɗo, gonduɗo e cellal muuɗum. Njuulu yona, mbelsiɗo nda mbaɗa, mbasa juulde. Eyyi. Te hay wonɓe e jihaadi, so tawi yimɓe ne e jihaadi, sahaa mo ɓe kaɓata e heefereɓe ɓe, so njuulu yoni, Allah wi ko yo en njuul, yo en pecco. Eyyi. Feccere yaha juulda e almaami, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko noon waɗatno, o juulna ɓe. So tawi wayno ko tisbaar, o juulna ɓe darɗe ɗiɗi. So o sujji sujud makko ɗimmo e darnde makko ɗimmiire nde, o jotto. Eyi, o tahiima haw gayni, o foti immaade o adda darnde tataɓiire. O fada, kamɓe, o immo o daro, kamɓe ɓe jokkitira njuulu maɓɓe ngu, gooto fof jokkitina hoore mum, darɗe ɗiɗi keddiiɗe ɗe. On sahaa silmina. Taw ɓeya nana kaɓe, ɓeya nana ndeena. So tawi ko sahaa nde ɓe ndeenete, ɓeya ne ndeena ɓe walla ne nduñca ne kaɓe. On sahaa, heddiiɓe, ɓe o juulni darɗe ɗiɗo ɓe, ɗiɗi ɗe, ɓeen jokkita njuulu maɓɓe. So ɓe ngayni, ɓe cilmini, ɓe njaha kamɓe, ɓe lomto ɓeya, ɓeya ngara. On sahaa, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam juulna ɓe darɗe ɗiɗi ɗi o heddoraa ɗi. So silmini, kamɓe ɓe ngummo, ɓe njoɓa darɗe maɓɓe ɗiɗi ɗe ɓe keddoraa. Ko ni, hay sahaa jihaad, on mbiyaa ko yon darto, yon ngaccu njuulu ngu, alaa. So tawii noon hare nde muusi, hankadi hay ɗum waawaa heɓeede. Holko wiyaa? Yaa juul aɗa dow puccu ma, so tawii ko a baɗɗiiɗo. Aɗa juula, aɗa soppondire, aɗa ruuɗo, aɗa haala kadi. Aɗa wiya neɗɗo, aɗa wiya rento, o ari e ma, fof. Alaa huccude funnaange, kala to puccu ngu hucciti, so tawi koye puccu ka baɗɗiiɗo, walla so tawi ko les njahata, ko koyɗe njaarata. Aɗa wiya yaa juul, hankadi ko anniya njuuldata. Eyi, a suusaa jaggude e koppi, sabu aɗa soccondira hankadi e añɓe ɓe, heefereɓe ɓe, oɗon kaɓa. Hay on sahaa, neɗɗo wiyaama wata yeebo njuulu, wata waktu o ɓennu, saka noon, saka noon jeeɓoowo bal. Eyi. Walla, eywa, jogiiɗo geɗe goɗɗe nannduɗe heen. Wadde wata mo welsini njuulu muɗum. Kala no sifa ma wayi, aɗa yamira ya juul. Sabu Nelaaɗo haali, sallallahu alaihi wasallam, huunde nde ngannduɗaa kañum adete hasbeede e neɗɗo ñalawma darnga, woni nguuɗo njuulu. So tawii njuulu ma feewi tan, aan ko heddi ko fof alaa baasi, aan a ɓennat. Eyi. So ko examen wonno, anndu aan a ɓenni. So tawii njuulu ma feewaani noon, aan a haaɗi ɓanndu. Hankadi ko heddi ko ne waawi waasde ndaareede ni, sabu a yaata. Hay so ɗum feewi, a yaata. Eyi, ɗum waɗi kadi ne wiyee neɗɗo yo ɓeydu e njuuluuji makko naafilaaji. Darɗe ɗiɗi ɗe njuulata caggal tisbaar, wata yaw ɗum. Eyi. Ko adii takkusaan, juulde darɗe ɗiɗi walla darɗe nayi. Caggal takkusaan kam naafletaake ɗoon haa futuro. Eyi, kono noon ko naaflata walla jamma ko naaflata ko, ɗum ɗoon wata yaw ɗum. Aha, sabu Allah haali, Nelaaɗo haali, sallallahu alaihi wasallam, hadis o wi, wonde ñalawma darnge, so tawi maccuɗo Allah o njuulu makko farillaaji ɗi timmaani, walla omo welsindii ɗum, Allah wiyata maleykaaji ɗi ko ndaarane maccuɗo am o, so tawi omo jogii naafilaaji. On sahaa naafilaaji ɗi ndaare. So tawaama omo jogii naafilaaji, naafilaaji ɗi timmina farillaaji ɗi. Eyi. Naafilaaji ittete, farillaaji ɗi timmine heen. So tawi noon o alaa naafilaaji, o naaflata, kanko hay safa e witiri o waɗata. So o juuli geeƴe tan gasi, o leloyiima. On so tawi tawaama no juuliranno geeƴe ni feewaani, o haaɗi ɓanndu, o ɓennata. Wadde juulɗo ko jaasi, jaasi, jaasi fof yo toppito njuulu makko. Eyi. So yiɗi yo won pijoowo, yo won jaroowo sangara, yo won mbaɗoowo fof. Kono njuulu kam, toppito. Sa juulaani tan, an kadi a wonaa juulɗo. Eywa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haali hadis o wi, ko woni ko seerndi hakkunde juulɗo e keefeero woni njuulu ngu. So tawi neɗɗo acci njuulu tan, oɗo o wonaa juulɗo. Sabu so tisbaar yoni, woodi juulɓe, ko Alhaji Mamadou Seydou wiyatnoo ko, woodi ɓe njuulaani, radiyallahu anhu. So juulaama, yoga en njuuli, yoga en njuulaani. So tawi ene naamndoo juulɓe tisbaar ɓe, holno wiyetee, holto juulɓe ɓe ngoni? Wiyee ko ɓee ɗoo woni juulɓe ɓe. Eyi. Aan mo juulaani o, a jeyaaka e juulɓe ɓe, sabu a juulaani. Sabu ɓe njuulaani ɓe ko heen jeyeɗaa. Wadde kala mo juulaani o wonaa juulɗo. Wadde neɗɗo yo toppito njuulu makko. So a ronkii daraade njuula, taw a ɓaggaaki, daro ɓaggoɗaa juula. So a ronkii daraade ɓaggoɗaa njuula, njooɗoɗaa taw a ɓaggaaki. So a ronkii ɗum, njooɗoɗaa ɓaggoɗaa njuula. So a ronkii ɗum, lelorɗaa bannge ma ñaamo njuula. So a ronkii lelorɗaa bannge nano. So a ronkii ngajjoɗaa, mataw kam neɗɗo ronkata ɗee ɗoo geɗe fof. So a ronkii ajjaare nde, kippoɗaa njuula, gasi. Wadde wata mo welsindi njuulu muɗum. En paami, kala no sifa neɗɗo tagori, kala no alhaali makko wayi, ine waɗɗii mo nde o juulata, wadde wata mo welsindi njuulu muɗum. Yo Allah hokku en toppitaade njuuluuji meɗen. Yo Allah hokku en waɗde diine meɗen o no Allah yiɗiri ni, mbaasen waɗirde no njiɗirɗen ni. Banndiraaɓe, ne wayno ko joginoɗen hojomaaji timmi, wadde en kaaɗan ɗo. So Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo, inchallah, jokken haa jooni ko faati e njuulu e ko faati e yoɓde njuuluuji paatiiɗi, neɗɗo belsindiiɗo njuuluuji muɗum haa woni duuɓi, holno foti yoɓirde, holno foti waɗde. Wonnoo ko yeewtere meɗen Konngol Lislaam, eɗen njaadanno to bannge caméra to musidɗo meɗen Djiby Dieng, eywa, e banndiraaɓe meɗen rewɓe, eywa, hono Faty Ndiaye, eywa, e bani men debbo goɗɗo, Aminata. E Binta, eyyo, bani meɗen debbo Binta, hono noon to bannge montage to musidɗo meɗen Ali Fall, haa Allah artire en, inchallah, ñalawma aljuma paaɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.